hande noon hay sinno wona juude jeeri walla juude waalo walla juude hakkude maaje gonɗen eɗen mbawi wiide kadi koye juude gonɗen nde tawno mo garɗen o ko neɗɗo pattam lamo saabu soko tawi a wi Amadou Touré jirani kada waɗa hen commentaire ko ɓuuri holliri neɗɗo ko yahrane yeeƴo ko kede tampina hoore muɗum jeccitali kono mo kala ene andi ko wiyete caggal muɗum sa yiiɗi yiide yimɓe jahata koto neɗɗo hande noon Windere TV finiri arde ɗo henna e galle Amadou Touré sababude ñalawma pattam lamo jogori wadde le 15 février 2024 ɗon e Raven Night so woni 16 heures 4 ans muɗum yimɓe fof ne gandi Windere TV guila sosa woni ko e ligganade rendo ngo woni koye ligganade ɓiɓɓe leydi ndi e kala fannu to banggue laabi to banggue ndiyam to banggue courant to banggue kala ko jojji e gurdam aade soko tawi ngakki Windere TV ene ya taw e jomumen hokka ɗumen micro jomumen kaala caɗele ko yettude Allah joomu huftidinani aduna kono noon poussiére heewi saraji hay sinno foof fewnaka woni hen ko heewi ko reftina lawol sababude image uji Windere TV hande noon eɗen gondi ɗo henna e musidɗo makko pattam lamo kanko Amadou Touré ene wiye Lobbat Ly kañum e sohna Kardiatou Ba hara men wadde hay hunde Lobbat calmina bandiraɓe guinnitoɗa kalna min ko ardi pop oɗo ñalawma pattam lamo hande momin tawma ɗo henne e galle musidɗo ma ɓinene ma woni Amadou Touré ko ardi pop ñalawma o no wayema alhamdulillahi rabbil alamin assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini on goto e moon foof inde mum e yettode mum kadi beelamma ko waɗimi mana gaɗa beñam oɗo galle mo ganduɗa ko galle am galle Amadou Touré ko galle amen ko galle julɓe foof ne kadi eyyi Windere TV noon kam min nani ɗum min nani golle mum foof galle mum moƴƴi batte moƴƴe ɗe waɗata ɗe guure fof ɗo yahata ɗo foof min nani hande noon ko Amadou Touré yonta Amadou Touré noon ko jiyaɗo Allah moƴƴo ko jontaɗo ko jiɗɗo bandu men te kay ko batirawo saabu Allah galle makko galle juɗɗo foof ɗum noon so tawi Windere TV siftimama waɗimo invité vraiment on mbaɗi ko haani on mbaɗi ko yooɗi e on teddinimo yo Allah teddi noon on teddini noon tedduɗo Amadou Touré laaw foof noon laaw min wiyani tan ɗo amen ɗo puisque juuɗe cukalel ko goto kono ko laaw mbimi minen mbiyatamo kanko ñeñɓe mo dañi foof noon dañi minen kam komin dañɓe ɗum noon vraiment Windere TV yo Allah hokken tawdu hen le 15 février inchallahu taala so tawi sellal ne woodi gantu ala wallahi mon jimin toon inchallah te min mon gardani Amadou Touré ari sohna Kardiatou Ba ko welema mawɗo tawdema ɗo henna ene hollira min tigui rigui no mawɗo Lobbat wini Amadou Touré ko kanŋe ñeñɓe ɗum noon ko yettude Allah soko tawi ene wiye neɗɗo ko moƴƴo walla neɗɗo ko jaajƴo yahata ko hoddiɓe muɗum onon hodduɓe makko ɓe ko onon ɓuuri andudemo onon guurdi e makko kono noon ko haaloɓe pulaar mbiyata ko beleydi gawƴal urfata e sammere minen hayso min koddani e makko hamin potta e makko e nokkuji paɗɗi nokkuji gulɗi nokkuji mettuɗi kono kanko omo jaɓa hettude eko wuli ko eko faaɗi ko ha bandiraɓeɓe manata e keeɓa ko ɓuuɓi walla ha bandiraɓeɓe ɓenna somin mbima hande Windere TV ari ɗo addandemo carte invitation d'honneur en tant que sehil makko koddiɗo makko kono kadi ɓiɗɗo yumma holko mbiyata bandiraɓe eyyi on calminama on juurama onon Windere TV machallah oɗon beltana saabu liggey mum goto fof yiiɗum aduna o foof no andi liggey mum eyyi minen wax degg yallah emin keeɗo on no feewi kala ɗo jaaɗon emin nana ɗumenaji mbaɗɗon toon ɗi machallah no waɗi fayida kono ɗo ɗo garɗon hande ɗo machallah Amadou Touré ko neɗɗo moƴƴo ko koddiɗo moƴƴo diwi koddiɗo ko ɓi yumma ko yi ko jiimi nan ko nanmi galleji amen koccodiri machallah omo hande ko ɓuuri ɗum Amadou Touré kala ko dañina hande ko ɓuuri ɗum min ñaganomo Allah moƴƴere tan e cellal e sutura ko ɗum tan min ñagantomo ñalawma garoɗo o machallah mon jimin minen Malikanaɓe mon jimin mon ganduɗo Amadou Touré ko pagguiɗo mon jimin Malika machallah min keɗata caggal inchallah yo Allah waɗan en jaam min ñaganimo Allah noon cellal e sutura ha nden yonta yo Allah waɗan en jaam Amadou Touré carte ma invité d'honneur Windere TV bismima le 15 février 2025 ɗon e Raven Night ko
adi fof hol no jiiruɗa ñalawma payaɗo kono hono jiiruɗa kadi Windere TV. assalamu aleykum Fuutankoɓe, assalamu aleykum Lawankoɓe, assalamu aleykum Malikanaɓe. Jomam min de wele mi waɗi kam gaɗa daña Oumar Doro kume tan meho tan kam ha ɗo e koyeɗum tan e gallam ɗo. ɗum ɗon yoni kam weltare ala ko haalino addiri oɗo télé Windere. ɗum ɗon noon ko hunde mawde e amen, kadi Allah walli kam o tawi ɗo sehilabam ɓe mbiyumo sehilabam toroɓe ɓe ganduɗa hay goto ɓuuran ɗum yiddimi ne jiɗimi ne teddinimi. oɗo Alaji Lobba Li e oɗo Hadja Kardiatou Ba, kala keweyam kamen gadotoɗo kamen battintoɗo. ɗum ɗo noon ko yettere Allah, mboɗo yettiriɓe Allah, mboɗo yettaɓe, mboɗo yettanaɓe Allah. yo Allah junnu hakkude amen ya barke rasulu sallallahu alaihi wasallam. yo ɓooy wawde ko sehilabam yiɗɓe mi nafrimi Coumba Hammady Sow ko pullo ne jeeya mairie wino naara hawride en kono Allah hoddirani. kono noon bisimillahi e Oumar Doro ko meɗo jaltirɗa ɗo ne welimi yartide juuɗe jaaɓi sara babaɓe juuɗe rewo e worgo juuɗe hakkude ma wawde piyo tappoto maga sowro guesa bayal jammi kaw kaaƴide jakka sukaɓe calal mawɓe garam place ngala Hammady Alassane sakkam joom mbaɗi baboyam ɗo ne welimi ɗo jaltirɗaɓe ɗo mbiɗa jiiɗa juuɗe koye piilungal Doro Diaw anda yi jagara fo so Allah hawrinoma kadi e piilungal Allah jeeyi jagara seydi juuɗe ko woni juuɗe ko juuɗe tan woni. en jettiri ɗum Allah noon minen noon min jetti Allah, minen ñeeñi juuɗe min jetti Allah de min jetti Allah e juuɗe minen ñeeñi juuɗe min jetti Allah min jettaniɓe Allah eɓe jiiɗi min eɓe teddini min eɓe nafi min. ɗum ɗon noon sa haali juuɗe tan ɓernam welat. ko ɓenni ɗum ko onon télé moon o ko télé baɗɗo fayida, ko télé Fuutankoɓe, ko télé miskineɓe Allah, ko télé Sénégal foof, puisque onon on gamani hay goto on gamanani kala ɗo nanɗon hunde kono yaaɓe, kala ko jaltinɗon kollon yimɓe laamu ngu yiya ɗum, yimɓe gandano ɗum ganda ɗum, yimɓe fof pa an jogo hen weltare. ɗum ɗon noon so on mbiya ɗon mbaɗa programme hay goto heddata ko so Allah jaaɓi samlara ko Fouta fof arata toon, ko Sénégal fof notto on so Allah jaaɓi. onon ponɗon wadde ko stade, on potani wadde ɗum e ɗum ɗo hen ko stade ponnoɗon wadde ɗum, puisque ma aduna o ar ha ɗon heewa ha hay goto ronko ɗe naati. ɗum ɗon koye stade ponɗon wadde. mi weltanima Allah, mi weltanima on sa yeehi mbiya mawɗo moon o, mawɗo radio moon o, mboɗo salnomo daara jammakko, yo Allah ɓoynumo, yo Allah wallumo, yo Allah udditmo, yañanamo ɓiɓɓe juuɗe fof. Oumar Doro komi yo Allah teddini teddinirɗa min ni, a teddini kam, a teddini juuɗe naɓe, a teddini Lawankoɓe, a teddini Malikanaɓe, a teddini kala jiɗɗomi, kala jiɗanɗomi jaam. ɗum noon Allah jarama, a jarama, yo Allah teddina ya barke rasul, yo Allah rokku en hawrude hen ya barke rasul sallallahu alaihi wasallam. Allah jarama, a jarama seydi Kumi, merci.